hiden andi ko cernojo meden docteur Muhammad Wuri Bari hanno wonde wado o conference do hande mi Allah subhanahu wa ta'ala hoddiri sabu gantoji be wawali senade kono sabu weltanagol sibbe meden invitube ben e argol de do yewtere do e teddingol invitation mabbe on be tawi naya luttirni den harabe minali goddo ko hino ara lontobe hakikatan dum wiri non lontagol docteur Maduri ko golle sattunde kono non no karamo ko be figuben janniri en non wondema sindiyan hebaka kasalli gagol en tamorto bullari docteur Maduri sibe ala mimmi aray mi lontobe e yamure mabbe haray mi salmini on salminangul islam mi torani ke on Allah e hore an yalla wadan en golleji meden din fo kamande ki meden yande dangal musibe julbe teddube mawdu meden on hande ko fi buttu salam pe kalima motawata si en wadi mo e balance enen do fow ma du wiye nginiem be ben fow be wadi en e balance o pesa yen fi hondum nafore mudun den huubi doto en fow nafore mudun den goto kala e meden heba e mudun hanliba kondu no woni op monde yewtude fi mum kondo ni o buttu monde yewtude fi mudum buttungum jomirabe gande be wi ko hunde yaajunde si en firi si en wi en firay mo satanay en fere bayi en waway accugol goddum go ma dum naade goddum go no gasa ko tata na dum naata tanu derto be wi karabindingol be wi ko wiete buttu ko kala lawi ma kala hunde nde tawata jiabe ben huwi ma be golli ma be rewi e mudum fi dunyangol be ko be huli adorana be ko be fala ko dum wiete buttu yani dunyana en ko hulet ko huluden wano warede wano jattede wano tonyede wano piede adorana en gondum teddinede yidede bannitede okorede hiwede ko dum wiete buttu jonnon o butturo hino mari ahammiya molana dum no mari importance tidudum no mari valeur mo tawata jawdi hebata dum don hala tunkadi pe nous voulons la paix okorta dum don o contribution goto kala e meden geste goto kala e meden okkortan on buttu ko wonden wolude fi mudum ko wonden pronude fi mudum ko tata qur'ana meden on noddi en mudum sunna meden on noddi en mudum hakkamanna ko tawata buttu on hino moddi ino wondi nafore e leedi e wonande jiya ben ka leedi shariyaji kammu yankoji din fop di noddi e mudum anna baabe adino be nelado sallallahu alayhi wa sallam wala ibrahim alayhi salam bay o addori be ngure makko ne makka o torino alla fi alla okko leedi ni buttu o don rabbi jal hada baladan aminan si o torino hon dun arsike jomirabe gande be wi fi hon dun qaddama al amn ala rizq be wi li anna rizqa بدون الامن لا تنفع او لا ينفع قد كان لا يوجد اصلا غدو يباتا بوتو يان او ميجاتا كو في بوتو اي في غدون هارسيكه سي بوتو والا بي كو دو ادي النبي ابراهيم عليه السلام او ادي تراغول الله يالله اوكور بنغوري ماكو ني ما يالله وادو ليدي ندي بوتو دي
si gayna Allah non har sikabe buton no wirde non Allah subhanahu wa ta'ala no jiya e nemaaji burdi mawnude de o nemini banu adama okkor golbe buttu fi honnum li anna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqana li ibadatihi wa hadhihi al ibada fi al haqiqa qad la tatahaqqaq bidun al amn bal hunaka ibadat idda la tatahaqqaq illa bil amn مثال الحج أو الصلوات في المساجد جماعة قد لا يتحقق إلا بالأمن رغول الله بيجبوي نتونين قو الأمن منوتة بها قد دواتا يوغول حج سيبوتو على سيويا منون سيبوتو على ناوي دي مكالي دي كاونا يهي دي لونا يوتي دي في مودوم انطلاقا تنفا مودوم ko imorde kaledi kay wata don taw kaledi ma tigi tigi kay wata don yawgol hajju se yiide wiide ni himbe ben fuddi ke windade fi hajju lewru suma en wardi si don on feji hajju ngu yehete si ko dun Allah muyi ko bay buttuno kaledi men si buttu ala kaledi men jiyaabe Allah fala be rewirde Allah hajju ba tare wurgol Allah hajju ikka en torki Allah la dandu en dum idan buttungun ko hunde nde tawata jiyaabe ben fowhino dabbira wadugol kala ko ko be woni ko be maawi kon ko be mari kon fi ya dun don laato fuddoro hombe autorite on be wada kala ma fi wus'ihim li tahqiq al amn wano honnu nyinnugol shariaaji din wan hondum teddingol yimbe yeso be dina den teddinira be hondum bay Allah no wadani be dengal ngal be wolirta jabe be wakilo haray kongudi karamo ko be yanali be holo karamo ko ben si ben labani be redu si ben feu janibe ko moddi be getta si wi don kadi imamu ben ka julirdaaji be noddan be ben e buttu be wajjo himbe ben e buttu be andina himbe leedi dimbe fow ko en gotu Allah waditum en serti ka dende li hikmatin baligha ya'lamu Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala ko hakim fi khalqihi en yi do den piji di tawata ko din Allah tagiri en leggi din wawata sendugol dum hakkunde meden en foko en gotunde mudum en yi do den jangube qur'ana on do fop ko qur'ana gotum be jangi andisi goddo go kadi ari jangi don qur'ana haray ko pullo so jangi haray no selli ko dum non o jangata si goddo e meden immi o juuli si ko sosojo si ko pullo si ko maninkajo mas ko foresejo julno o tawai ko none goto o julirte ko hunde wotere wolete ko nokkum gotum fewtete enen kon dum sikirande ngal Allah subhanahu wa ta'ala wadirani dum ko fi en aru kullu minna noddana hore mudum min ko mi pullo mi odo ko maninkajo oda ko forese joda ko dunda la nafi dum ko fi en nafandir docteur fofana be on be takko ando maninkajo me ko jelo be janni fulbe ko jelo be nafi fulbe kambe kadi docteur fofana ko fulbe jelo be nafi be ko fulbe jelo teddini be ko fulbe jelo yidi be Allah ko dum wadi rani en leggi leggi ko fi en andindir nafi en hasondir ma fi en radondir ma fi en wikondir ma fi en anyindir la ni lado sallallahu alayhi wa sallam babi nati madina be tawi madina sahaba ben wonno ben tonde ngi be yidi ni lado sallallahu alayhi wa sallam
بل آووا النبي صلى الله عليه وسلم ونصروه وزروه وقبل ما بين الله صلى الله عليه وسلم هون كسوران وقبل نود السحابة وقبل ما كبيه يمدو ماري ريو بنايو ما ديدو منكو كاري جو بوري يدو دي يتو مفالة داون مقبي لكن ما بدأ النبي صلى الله عليه وسلم بهذا نادو نلادو فوتوري كونو نلادو فوتوري كمواخات بين الأنصار تربي أنصار ينكو جدين غوري ونو دين أنصار أوس أخجراج هاري هوري هاري جينو حكو نمقبي بيال تاينو بفوتا سي دين ساجي دون يوتي Shaitan ara memmina hakkune mabbe andintina be karijo waranno on karijo karijo waranno on karijo be noddindira kadi da'wal jahiliya be ya man hollen ko boni hombo fa sami annabiy sallallahu nabiy sallallahu alaihi wasallam zalik fa da'ahum wa nahahum an zalik nela do sallallahu alaihi wasallam noddibe o wajibe o wi ko dum do mi ardirani on ko dum do mi okkori on ko dun non dina kan tindini on gilande nyande hawre wadali hakkune mabbe hande kadi be yidi ndiri be woni goto goto kala mabbe andi valeur oya si en jabali wonden goto munyindirden accitudem politique on e himbe mabbe fa wallahi tan jabube sendindiray ko hakkille be woni wadde be fetina en woni kambe ondo muhaju mabbe woni e mudum be gollitiray mo lenyol mo woni o si haju mabbe no e pullo be gollitiray mo si haju mabbe no e sosojo be gollitiray mo si haju mabbe no e foresejo be gollitiray mo ko fi on nu enen hatta gollidiren enen kadi fi en wallu leedi meden di fi no leedi meden di yara yeso nelado sallallahu alaihi wasallam hakke manna ko tawata hibe rentini en be noddi en hibe be hollu gollen kon doni importance puttu e leedi ma puttu e nokkure ma ki nokku go e hadith wondema kalam mo tawata o nyalli ma o feddini nyallal makko ngal harahi mo selli e puttu kan o feddini nyallal makko ngal e puttu himo selli o hebi yeru kun alla harsiki mako o wurira hondume maki e maki watay wasitay hizat lahu dunya wa fi riwaya bi hadha firha wasitay alla mo bani mo aduna on fo korimo wallahi musibe julbe teddube kala e meden huti do buttu nafore buttu e leedi en torki alla taala jarribumo andugol ko niangal buttu e leedi sen dari wano libi hande ben don si be landama hande be wiete ghazafi e bonki makko e ko wonno kon fo e mudum o kanko tum warayno himo sitti be sittini ghazafi e hon alhali mo be woni on hande dubi jelu no gasa ay si libiyen be yaa hajju ko leedele gobe ro wata be yaa hajju haray be suudi dubi jelu no gasa qiyamul layl wadata wadaka libi nokkeli buyi dubi jelu himbe ala mo wondirde juulirdaaji juula hanni en torki Allah la buttinam be kambe kadi kamabe musibe julbe teddube yawtugol fi buttu dem fala e regime maymo e der kongol gotol goto kala meden do den ko perdi famille ki mo mari bengure yallihi mo yeli tasudu makko num buttu yalli mo yeli rewbe makko ben e bibbe makko ben ya bimbi kala bimbi ya be habu kasudu makko bimbi kala bimbi be bonna pi jondi kasudu makko sitai o fala kadum amil nas kama tu bantu you amiluk en hida dum leedi ndi lagina do wadendi wano ka cuudi men tan yidu ya but ya angal buttu wadu lagine ko gonga wonde en faljay en bonnindiranay en toñindiray no jiya kadi ko korta buttu yafondirgol e munñondirgol goto kala meden sitay o wada makko mettatamo o wiya ma yafo tabang haray
kono hana wi rede no yaw yafo o wira yaw yafo hare bonnudo mon irroto bonnimo o wi am torike ma yafo on tigi mo hani yafagol ba ala meede mo yafo mo yida ya Allah yafo mais si tay woni goddo ne danke on o wi kanko yafo tako si o bonnama hare kanko kadi e der kan ma kon ala makko don en o to o bonni heddi be en yafo diray si don on feggi yeso be meden ben do wada equity hakkunde meden al adl be nunda hakkunde meden kambe kadi si be fala ma o buttu mo be woni noddude mudum mo be woni yamirde ya nodde mudum kambe kadi be mari role molana do fi fi jugol no buttu wadirta fonnugol bibbe leedi ndi fonnugol non bibbe leedi ndin wiyali si ya si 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 min ter alfa mi wada ma goddum metilan ma mi wadi goddum be wadi sharia metilan yam yu lamu guntoni ma lamu gumbonni ma lamu ngum ko bonnudum la nadu woni fonnugol hakkunde leedi imbe be leedi ndin ko fonnugol bibbe leedi ndin ka sharia bi gaddi nadar lenyol moy wi ngole mudum enen non lagine do de manipulude mayden accude be manipulay bonnudo wo ma bonna ma hebudo goddu wo o wadata e makko kanko wiya min ko minun do concerni o jetta e wada lenyol makko ngol fo wiya ko enen wada dum la wallah ko tognino accen tognindirgol ande wondema o buttu wona dum wolede fi mudu nyande o nyande buttu wona ngu noddede mudu nyande o nyande han wadi joni wuri way karamo ko be go hulay fi yewtugol fi buttu on hakke man nako tata imbe ben no hutondiri a wolay fi buttu tu be sikkaray an ko goddum marda e der mudum ma a yoba ma lamu gum o kori ma goddum ma goddum go la wallah na forsi lamu gum okori ma goddu lamu go korali ma goddum kono si buttuno e leedi nin an a neddo dina ala ko lamu gum okorali ma ayal tay kama 5h45 ya ka julirde jula ahula goddum ayal tay kama ya ka marche yeya ahula goddum dum ko fawno dum ko buyno ta goddo e meden sikku wondema haray buttungun ko niden tun hebirto ko ma goto kala meden wakilo fi ya buttungun tabitu nelado sallallahu alaihi wasallam hakke manna ko tata hibe rentini e fi buttu be andinen kadi bone angal buttu no jeya boneji angal buttu waro hore no jeya bone angal buttu jattindirgol goddo jatte ko jey kom haray wanda ko nungo jattana ko angal buttu watta dum goddo ware haray wanda ko nungo warana ko angal buttu wadata dum goddo pie haray wanda ko piimo ko angal buttu wadata dum goto kale meden le fala ka dum ko ma wakilo den enen bibbe leedi lagine ben anden ko Allah kafi en ka leedi ga ko kanko andi ko nungo kafani en ka leedi ga da en sikku do kafiren kaledi gafi himu anyen may mo burni goddo hore mede la ko fi mo fala ya nafindir himu fala en kafurewemmo himu fala ya wakilo en kadi moddine dileedi goto kala mede ya daru ko hondum mo woni wadde fi ya buttu hebo leedi ndi imamu ben ka julidaji bien tant bien to eduma avam pe maintenant sido mede ngon do den o wolani en fi ecole ji ndi système éducation gilin ka l'école kondu moni pronou de ka l'école kondu moni noddude mudum ka l'école ko violence moni noddude mudum ka l'école kanadum moni noddude mudum ka l'école goto kala meden hani andugol dum haray ande wonde manelado sallallahu alaihi wasallam hakke manna ko tawata fi juldo wonki neddanki on no tidi be maki wallahi ko libugol suudu kaaba on buri hayfande juldo bone mudum de o warata juldo hibba jiya makko haray ko horete woni accen nodden e buttu
goto kala e meden taw daru fi haju makko aduna yankew onodda e violence nafata haqeji meden din no wodi laawi di hande rewgol e mudum fi e hettudi gogo toragol Allah subhanahu wa ta'ala baunde holi demmo fawiden e makko toro demmo ya okko joni ya walbe hette ngageji meden ni no ji ay lawi din kadi no be wiri non duana gol yeso be sinadu haray do enen kadi en ji yamba be ne lado wi ben ko be burbe bonde be ne lado sallallahu alaihi wasallam maaki ko buri bonude himbe ben ko ben himbe be tawata be huday lambe mabbe ben lambe mabbe ben kadi huday be ko buri modjude e himbe ben ko ben be tata be duanto lambe mabbe ben lambe mabbe ben kadi duanto be eske lagine koko wonden wulludi dipiji donen wulludi o changement ko wonden noddude nyande o nyande en dari ko fiyodu ngande no gasay enen e mijo men e hebali eske dari ko enen pellele ko enen hani change gol taw ko enen hani modjingol hore meden ko enen hani hilindirgol hakkudeji meden fa wallahi sitay kam jodi do bebe mi won be takkan do fop mi do yidi be mi do weltori be be yidi la be weltori lang men im moto do de ngare goto ya men anda goddo no jodi takko makko sikkay kanko tun jodi merci mi do jodi do docteur fufana tokko an do mi do kontimo ko manin kajo mi do hibbi mi teddungal ko Allah kori mongo madum docteur fufana no moni ko mi woni takko makko do kon mi do hibbe hibbi ko Allah kori lang kon men ande medon dido medon do men so way men ande men sattanay men kono si men fu medon jodi do waden goto men immoto do hare goddo anda fayda goddo no jodi takko makko kono ginem be ngani wurgol waden goto ginem be no hani wurirgol waden goto lambe meden ben toro den Allah yalla fewnube en turki Allah subhanahu wa ta'ala yalla fewnube yalla modjin alhali mabbe be yurme en be jonniten haqeji meden din yesobe meden kadina holo dembe fo wallahi hay sibe janfi ken ko hore mabbe be janfi ko hakkune mabbe kambe Allah subhanahu wa ta'ala dum woni na hakkune meden enen e mabbe lambe meden ben sibe falama ya buttungun tabitu kambe kadi ya be teddin karamoko ben si karamoko ben be halini karamoko ben goddum be ahadi ni karamoko ben ahadi karamoko ben etiyadi din yabe eto haraybe bonnali dum yeso jama on ta jama on huto karamoko ben ta jama on yaw karamoko ben karamoko ben wonata barriere on hakkunde jama on e lambe ben sitay teddungal ittama e karamoko ben haray boni ari leedi din sabuna yimbe be wolantake be nana lambe ben kadi wolantake be nana haray mof bone mofti leedi ndin bone songay du leedi ni ngara yari e mabbe en torki Allah subhanahu wa ta'ala la yarda dandu lagine dum ne lado sallallahu alaihi wasallam hakke manako be rentine be wisi goddo e meden no jogi ala barminay dum mo yadi konto ka julirde julugol pelati ha o ka julirde na barmingol goddo yata ko dum woni aslon ko julugol madu yaho ka marché pellet asdon ko huttoy golaaju makko on yaade ne laado makki ko ya watta yiile modum fi taw barmi goddo e meede be hudi kadi neddo waday do si himbe makko ben haray be vivata e pe sono kala be huli sono kala deedi mabbe no tajude haray musibe julbe teddube bay ko hunde ne anduden ko hunde ne wonade yewtede nyande o nyande kono ko fi hondu ngiden andintinde dum nyande o nyande ko zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin e minanno karmokobe go kadi no wiya wo waju no way wano linet nafi da mari linet a fittimo joni si a falama mo gollitirde kadi a fittititamo ko dum wadi sitay nyande o nyande de hatto jini andintine de fi buttu e nafore buttu kono goto kala meden ala e meden do e wonbe en kayasi mo anda wonde ma buttu ko handa e mudum buttu ko dabba buttu ko mudum ala buttu mara piri buttu nabata imbe yeso se anani fi development e leedi ko buttu se anani fi hono wete leedi no hetti jawle no hebi
imbe no umani security no eledi imbe investisse be arai dum focus ibuttu no eledi security no eledi ding wona security juridique madum security dum on wete bien imbe ben juridiquement sifadi non pi yarai no eledi ni no tabiti ko sibuttu on hebi kedum don hebi ke eledi si eledi ndi yarayeso goto kala meden en toriki Allah subhanahu wa taala ya wawingen wa en prononce gol fi pe kala ka wonden noddon e pe kala ka wonden lambe meden be Allah hikkini be yeso meden fewndo do en toriki Allah subhanahu wa taala yalla moddi ngal hali mabbe yalla fewnube fewninanabe dina makko kanga deftere nelaado makko sallallahu alayhi wa sallam hulbinabe hakke jiyabe makko be wonbe be le makko Allah moddi ngal hali lagine fo Allah kurangen fo al janna hawti diren kal jannaji makko no hawti diren de denukure barkinande do den mi daro wano do assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.